Naam. Wa Barratun bintu Jahsin. Naam. Zaynaban du'iyat. Naam. Lada nabiyyi imamil asqiyal hudumi. Naam. Wa Barratun bintu Jahsin. Naam. Ko ɗo ko gooto e sohnaaɓe Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Naam. Ko wiyetee ko Barra. Naam. Kono ko Zaynaban du'iyat. O noddiraaka Zaynabu. Naam. Ko Zaynabu bintu Jahsin. Naam. Ladan nabi ɗo annabi. Nelaaɗo kañum sanji innde nde. Naam. O wonnoo ko Barra, Nelaaɗo wi alaa ko Zaynabu. Naam. Woni noon ladal annabi ɗo annabi. Imaami almaami. Naam. Al asqiya haaray sireeɓe. Naam. Al hudumi. Nafqooɓe jawdi muɗumen. Naam. Nafqooɓe jawdi muɗum. Naam. Fi sabilillahi. Naam. Nani de? Al hudumi al munfiqu li malihi. Naam. Ɗum woni hudumi. Min baadi ɓaawo ma qad qada humti. Naam. Zaydun Zaydu biha e debbo o wataran haaju muɗum. Naam. Ihtazaha. Naam. O resnda debbo o. Naam. Ihtazaha o resnda debbo o. Naam. Woni dammaha. O teppi debbo o. Naam. Woni ihtazaha zawwajahu iyyaha. Naam. Waltazimi suratul Ahzab. Naam. Kadi dañde heen ko leeri. Janngo suratul Ahzab. Naam. A nani de? Naam. Eeyi, aɗa anndi oɗo suku debbo. Kanko Nelaaɗo o meeɗa resde banndiika. Naam. So wonaa oɗo suku debbo. Oɗo jibini ɗum ko Umayma. Naam. Umayma e Abdullahi njiidi yumma e baaba. Naam. Zayd ibnu Haarisa, on o ƴamnanno suku debbo o. O yehi to nden o ƴami. Suku debbo o sikki ko hoore makko ƴamanta. Naam. Wi mi ya wurdo ka. Nden o yehi haa o yananaama. Naam. Wonde ndeke Nelaaɗo wonaa hoore mum ƴeewanta. Ƴeewanta ko mawlaahu. Mawlaahu dimɗinaaɗo muɗum. Mo ɓernde nde salii geɗe ɗe. Naam. Eeyi, kanko e baniiko gorko fof. Mi wiya Abdullah ibn Jahsh. Naam. Ɓeeɗo fof kamɓe fof ɓe mbeltaaki heen. Eɓe révolté heen no feewi. Naam. Eeyi. Eeyi, jooni noon, Allah butti e maɓɓe aaya. Naam. Allah wi, "Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin Naam. idha qada Allahu wa rasuluhu amran Naam. an yakuna lahumul khiyara." Naam. Wala an takuna lahumul khiyara. Naam. Nani dey? Naam. "Wa man ya'si Allaha wa rasulahu Naam. faqad dalla dalalan mubina." Naam. Allah sigi yiɗi huunde, Nelaaɗo yiɗi huunde. Naam. Hay gooto alaa heen choix. Ɓe mbi min njalti heen. Naam. Min njaɓi. Kono debbo sigi ɓuri gorko. Naam. Ɓe ngondata. O tampini hoore ma. Naam. Nani? Debbo o kañum faɗɗi kaccaari. Naam. Te kañum e annabi njiidi. Naam. Denɗiraaɓe makket. Jooni noon maccuɗo dimɗinaaɗo, gumminaaɗo nokku hay gooto alaa ɗo ummi. Naam. So rokkaama ɗum, o ronki ɗum sipporto. Naam. Gondigal ngal Allah anndi no ɗum wayi. Naam. Kono so debbo yehi haa ɓooyi seeɗa, kañum dal geɗe ɗe mbelaani ɗum hay huunde. Naam. So gorko o noon, sabu maltraité no suku debbo wattama ko, Naam. o ari annabi sallallahu alaihi wasallam, o wi min njiɗmi seerde oɗo. Naam. Nelaaɗo wi mbo, "Amsik alayka zawjak." Naam. Jaggu joom suudu maaɗa. Jaggu joom suudu maaɗa. Naam. Woto seer mbo. A nani de? Naam. Taw noon Nelaaɗo na anndi to ɓernde mum. Hankadi, Naam. Allah ko jambuɗo waajo o, koko seeroyto suku debbo, te kanko resata suku debbo o. Naam. A faami? Ɗo woni muskila o. Naam. A nani? "Wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi." Naam. Koko cuuta. A nani de? Naam. Te kadi affaire o no gêni annabi. Naam. Wonno e jamaanu maɓɓe ngaan sa, kamɓe yo naafiqeeɓe mbayi heewde ni, Naam. e faasiqeeɓe mbayi heewde ni, Naam. e heeferɓe mbayi heewde ni. Naam. Kala ɗo neɗɗo ɗaskitini neɗɗo e hoore muɗum, Naam. a alaa droit, hankadi a jagiri ɗum ɓinngel ma, Naam. wattata ronde ma, ron ɗum, jagira ɗum hono ɓiy mo jibinɗa e duhol ma. Naam. Oɗo ko noon o waɗani ɗum. Naam. Sabu yummum e baamum e baamum cawndiiɗo, ngummiima ɗo ngummino to, ngari taw nani omon ɗoon, ngari sootude cukalel gorel ngel. Naam. Mbi, "Min nani ɓiya men ko ɗo woni." O wi, "Eeyi." Naam. O wi, "Min ngari sootude mbiya accu min nawa." O wi, "Omon ɗoon." Naam. So ari, namno-ɗen. So tawi o jaɓi noon, Naam. yahdude mon, bisimillahi. Naam. Min mi jaɓi, so jaɓaani, onon ne on ɗaccataa mbo ɗo de. Ɓe mbi, "Min jaɓi." Naam. Ɓe noddi mo. Nelaaɗo wi, "Mbaɗa anndi ɓe?" Naam. O wi, "Mbiɗa anndi ɗum kay. O ko baabam, o ko baabam tokos." O wi, "Kamɓe de ko aan en ngarani. Jooni noon ko mbiɗa ɓe. Haa ngara, Naam. so ari ko aan ñaawata ñaawoore nde. Ɓe njiɗɗa ko mi yaafa ma njaha. Naam. Basi alaa heen. Aɗa waawi yaade. Naam. So tawi kadi njiɗɗa ko heddaade ɗo, Naam. yo ɓe ɗaccu ɗo kamɓe ne." O wi, "Ya Rasulallahi, min kay mi suɓotaako e dow ma neɗɗo goɗɗo." Naam. Bamma ko yo hay puuy. Naam. On ɓe. Naam. A meeɗi neɗɗo jignaaɓe ma. Naam. Aɗa suɓo ubudiya Naam. e dow ndimaagu ma. Naam. Sabu huunde nde wayi welde Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Nelaaɗo jagge junngo makko. Woni e taaraade suudu Kaaba. Naam. Heen lawkooɓe ɓe njotto. Kinɗel ɗi heen njotto. Naam. O wi, "Hada ibni." Naam. Oɗo ko ɓiyam. Arisuhu wa yarisuni. Naam. Omo rona mi, mbeɗa rona. Naam. Jiknaaɓe ɓe nden njii ɗum, mbi ala hankadi, hankadi geɗe ɗe ɓurti juuɗe. Min njehi, ndeke o won ko jaggu ɗum ɗo. Hankadi noon, kono yehi nde haa ngal ɗo dewgal wiya na waɗe. Hankadi geɗe ɗe mbayi ni, a faami de? Allah wi sugu debbo o, sugu gorko o, yo seer debbo o. Falamma qada Zaydun minha wataran zawwajnakaha. Yo seer sugu debbo o, min kumi dewgal ma. Min kumi dewgal ma. Fawqa samawati sab'a. Hay way hulɓe nadde. Dewgal ngal ko toon wuma. A nani? O jooni noon, o seeri sugu debbo. Geɗe caaktiima e makko, Muhammadu de resi. Maana ɓinngel, joom suudu ɓinngel muɗum. Allah wi ɓe, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Nelaaɗo jibinaani hay gooto e mooɗon. Ud'uhum li abaihim. Ƴeewe bammakko so onon nganndi. Njokkiton toon innde makko. A nani de? So onon nganndi kay. Nani? Eyi. Ud'uhum li abaihim. Noddireeɓe bammakko. Ɗum ɓuri. Fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. To? A nani? Ko ni, woni hankadi ndeysaan o joftuɗen sugu debbo. Te kadi, e kawisal. Nelaaɗo wayi ɓerɗe mum laaɓde. E sahaaba makko ɓerɗe mum laaɓde. O noddu Zeydu. O wi Zeydu, njiɗmi ko njaha to Zeynab. Kaala toon inndam. Ndeysaan, sugu gorko o ari, jaɓaani naatde nder suudu ndu. Dari to e damal. Moggini. Wi min de ko Nelaaɗo nelnoomi ɗo. Wi nangam e nangam. O wi eyi, min noon mi heewaani waɗde hay huunde so on waɗa listihaara. A faami? Ni tan Allah butte maɓɓe aya. Allah ɗum gasi no gasi. A nani? E o ni geɗe ɗe mbayi. Surtout ko Nelaaɗo ɓernde mum laaɓi, omo hoori yimɓe makko, omo hoori fof. Te kadi, oɗo Zeydu, kañum resno sugu debbo o. Donc so neli ɗum, alaa ɗum fof ko wonde ɓerɗe ne laaɓi tan. Ɓerɗe si laaɓaani, goɗɗum fof ne waawno wonde. O wi hilaala darorɗe, zi qi'datin, ndu ɗo lewru saftorandu. Fi ami arba'atin, hitaande nayɓere e fergo. A nani? Ala sahihi e ko selli. Laha ene woodi nimba. Bajulun, 35. Minal umami e duuɓi. Ɗon naatde makko. Mbiyata 35 ans. Ba o ko ɗiɗi. Jiim o ko tati. Laam ko 30. Wo fi madinati, koye Madina. Daaril haqqi, galle goongo. Kada halaka, toon o maayi. Bi ami 20. Hitaande 20. Innal umra. O maayi noon nguurndam makko. Ɗi jiyami. Min mo ko capanɗe yaaka 10, woni 53. 53. Ɗum o maayri. Salla, juuli, ala nasi, haa e gooski makko. Al Faruq, Seydina Omar, kañum juuli mbo. Awwalu arwande, man ba'da, caggal annabi, annabi, qadat. Maayi. Rewɓe annabi sallallahu alaihi wasallam, kanko idi abbade annabi. Fil madfanil harami. Fil madfanil harami. E ubbirgal al Baqi. Ubbirgal Baqi. Aɗa anndi Nelaaɗo wi sallallahu alaihi wasallam, so mi maayi, kala won ɓurɗo juutde junngo, kañum arto abbaade mi. Hankadi mbotti fonndude juuɗe maɓɓe. Gooto fof fonnda junngo e junngo keddiiɗo o, wiya annde junngo ma ngo won ɓuri raɓɓiɗde seeɗa, nanga. Wonaa ɗum Nelaaɗo faandi heen. Ɓurɗo e mon wonde kaari si baawɗo sakkaade, ko on won faanda heen. Eɓe nganndi ɗum ko caggal ɗum. Salla, juuɗe, rawato habri. Ahadis, hadisaaji sa, ya an 10. 10 haali. Summa inna laha fakhran. Omo jogii wasu. Bi tazwiji, e resndeede, Rabbi joomam, al ghafiri jaafotooɗo al isami bakkaatuuji. Allah humdi dewgal makko nde. Ɗum ko wasu makko, kanko oɗo sugu debbo. Toujours, omo heewi jangtaade ɗum. O wi onon gooto e mon fof ko koreeji mum humdi dewgal muɗum. Min ko Allah humdi dewgal am dow asmanuuji jeeɗiɗi. Eyi. Te onon ɓeeɗo, hay kono mon jiidaani Muhammad. Min tan ko jiide makko. Yumma ko tan baaba. To. A nani de? Noon de wonaa ɗum? A nani de? Eyi. Jooni noon, ñannge oɗo waɗi nde, Nelaaɗo deppisima no feewi. Maanaa ne jooni o ñaamaama. Hankadi haa heewi. Yimɓe ñaami haa kaari. Hankadi yimɓe won heen kooti. Haa yimɓe ɗon keɓɗon jooɗi tan e njeewta. Ronka yo koot. Ene moɗi Allah. Nelaaɗo hankadi yiɗi yebde galle mum. Yalti boowal. Naata nder cuuɗi rewɓe ɓe. Juuri ga, juuri ga, arti kadi yuurno tewaaji ɓen jooɗi. O rutti kadi noon, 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 noon tan. Haa on wonde Anas. On heɗi caggal makko. Anas. Anas wi nde no yuurni mo yiyani ko tan. Tan o fooɗi rideau hakkunde amen. Tan o naati. Min ndumti mo limi sereer. Njehmi laawol. Allah wi ɓe noon, ya ayyuhal ladina amanu. E hemno on gonɗi. La tadkhulu, wote naate, buyutan nabi illa an yuzana lakum. Wote naate galle annabi, so wonaa ndokke ɗon permission. Ila ta'amin, taw ko ñamri addu mon ɗon. Acca haa noddi ɗon gayri nazirin inehu. Wonaa ngar ɗon jooɗon on paɗa haa defte. Jooɗe toon. Haa mbiya ɗon pari. Naam. Kono ara tan jooɗa on kala nguuɗaaka. Naam. Ɗum ɗo on ɗaccat ɗum. Walakin ida du'itum, naam, son noddaama, fadkhulu, naate. Kono fa ida ta'imtum, naam, fantashiru. Naam. To ñaami koote, naam, wala mustanisina li hadithin. Naam. Woto ngone ɗon, ɗon jewtikiɗo. Naam. Ha? Naam. Pawe baradi yo, mbaɗe ni, mbaɗe ni. Joomum en kala ko amtaka. Naam. Te jombay ɓe jiiɗi salmindirde. Naam. Geɗe goɗɗe mbaɗe noon. Naam. Ɗum ɗo ko loro. A nani de? Naam. Allah wi ɗum ɗo feewani. Naam. Inna zalikum kana yu'dhi nabi fa yastahi minkum. Naam. Nelaaɗo ne hersu mo ɗon wiide mo non jolto boowal. Naam. Nelaaɗo ne hersu mo. Kono noon, wallahu la yastahi min al haqq. Naam. Allah ko hersata go. Naam. Allah. Kanko de o hersata. Ɓufte boowal. Naam. Ko ni geɗe hankadi ɗo noon, naam, geɗe ɗe hankadi mbakli noon. Naam. Amal Muraysiya. Naam. Hitaande Muraysiya. Walde wi'etende Muraysiya. Naam. Kadi hiitat o fantini. Naam. Fantinaama Juwariyatun. Naam. Oɗo suku debba. Ama 50. Hitaande joyɓere ladajil juudi. Naam. Ɗo joom dokke o wal karami teddungal. Naam. Kana laatiima. Ismuha innde makko kanko Juwayra. Naam. Aydan kadi Barra tan ko Barra o wiyeteno. Naam. Fa hawwalaha wakli innde nde. Naam. Khayrul bariyati ɓurɗo moƴƴude winndere nde. Naam. Qurran kala kala. Kasifu kuncoowa zalami niɓɓi. Naam. Fi sahmi koye kural. Naam. Mana sabitin sabit. Hallat won ko jippi. Naam. Wan nabi annabi saraha minhu. Naam. Nelaaɗo soodi alaa ko nelaaɗo sottimbo. Nelaaɗo, mana waɗi sottimbo. Naam. Saraha. Naam. Fidaan. Naam. Nani de? Qila wiyama ko abuha. Naam. Alkhulfu noon. Ay luural. Lam yarimi sertade. Naam. Yimɓe de ko luuroɓe tan. Naam. A nani de? Naam. Nani de? Tahta les. Naam. Ibnu Safwan. Naam. Gorko ne wiyee Masafi'. Naam. Kun Safwan al Mustalaqi. Naam. Oɗo ko junngo mum en. Naam. On resnomo. Kanat o laati qabla Shafi'ina. Naam. Har tefno men o. Tuwufiyat. O maayi. Naam. Kanko suudu debbo ama 40. Naam. Hitaande 40. Naam. Noon o ko 56. Naam. Woni umru nguurndam makko fi yakami. Naam. Mim o ko 40. Naam. Ka fa o ko 20. Manane jooni, ya o ko 10. Naam. Nani de? Naam. Eeyi. Naam. 20, 10, 30. Naam. Won 70 hitaande. Naam. Eeyi, won ɗum mari. Naam. Marwana, Marwan. Oɗo salla alayha. Naam. On juulimba. Naam. Salli yo yurmo Rabbi joomam. Naam. Ala haadi e peewnowo. Naam. Albariyati winndere nde ɗurran kala, kala. Yaw imatu, manane jooni, al iyami, naam, cuɓaaɗo suɓaaɓe ɓe. Naam. Zayan, jeeɗiɗi rawat o habri, naam, min hadisin. Naam. Hadisaaji jeeɗiɗi o yewti, haza fandini, naam, itratuhu, naam, manane jooni koreeji makko, naam, mannan moƴƴere. Laqad saharu e ɓe esindiri, naam, a fi junatihimi, naam, cellinoowo barmanɗe maɓɓe, naam, walla jaafotooɓe bakkatuuji maɓɓe. Naam. A nani de? Naam. Huwa alladhi yashfihim, wa yutahhiruhum, naam, wa yuzakkihim, naam, wa yahdihim. Wa huwa sallallahu alayhi wa sallam. Wona a fi junatihim. Naam. A nani de? Naam. Batten nen haqqille. Naam. Min hunna, ene rewɓe ɓe. Naam. Nani de? Naam. A nani de? Eeyi. Naam. Eeyi. Naam. O wiyaama noon, ɗum en Aysa woni e yewtude. Naam. Oɗo suku debbo kalɗen Juwayra, naam, o bonani no wayi. Naam. A nani kanat imra'atun hulwa, naam, malaha. Naam. Lamɗe ninɗe belɗa. Naam. A nani de? La yaraha ahadun illa akhadhat bi nafsihi. Naam. Kala jiiɗo ɓernde mum ñanata e mum. Naam. O ari Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Kanko suku debbo o, ko dahanooɗo. Naam. A nani de? Tastaftihi fi kitabatiha. Naam. O wi ko mi jiɗɗo sottaade. Naam. Jiɗmi noon, mballitaami. Naam. Aysa wi ɗo ngonno mbeɗa yuurno. Naam. A nani de? Mbi fo wallahi, mi wondiri Allah, ma huwa illa an ra'aytuha ala babi hujrati. Naam. Nde mi yiimo dariima dal suudam, naam, fa karihtuha, ngañmo. Naam. Kirab. Nani de? O wi wa ariftu annahu sayara minha ma ra'aytu. Naam. Kadi yanna Nelaaɗo ma yii ko jiimi koye makko. Naam. Nani de? Naam. Fa dakhalat alayhi. Naam. O naati he Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Naam. O ya Rasulallah. E Nelaaɗo Allah. Naam. Inni imra'atun muslimatun. Naam. Min ko mi juulɗo. Naam. A nani de, ashhadu an la ilaha illallah, naam, wa annaka rasulullah. Naam. Min mbiyetee mi ko Juwayriya bintul Harisa, naam, sayyidu qawmihi. Naam. Ko mi kalifa e nder yimɓe am. Naam. Wa kana min amri, naam, ma la yakhfa alayka. Aɗa anndi ko kewnimi kay. Naam. Aɗa anndi ɗum. Jooni noon, gorko ne wiyee Thabit bun Qays, naam, oɗo bun Sammas, oɗo kañum gañimi, kañum ne ande peccat. Naam. Ko feccere mum njanmi. Naam. Wa inni katabtu nafsi, naam, mbimo noon ko mi jiɗɗo sottaade. Naam. Wa jiitu as'aluka fi kitabati, naam, ngarmi ñaagaade ya wallitami heen. Naam. Fa qala Rasulullah, naam, sallallahu alayhi wa sallam, naam, Nelaaɗo wi, fa hal laka ila ma huwa khayrun? Naam. Yiɗɗa ko walliteede, kono mbiɗa jogii goɗɗum ɓurɗum moƴƴude walliteede. Naam. O wi, wa ma huwa ya Rasulallah? Naam. Holno ɗum ko woni? Naam. O wi, addi anka, naam, kitabataki wa, naam, atazawwajuki. Naam. Mi totto ko ponɗa ko sottireede. Naam. Mi resma. Naam. Qalat qad faaltu. Naam. Mi jaɓi. Naam. Nani de. Fa arsala ila Sabit. Naam. O nelde Sabit ari. Naam. Fa talabaha minhu. Naam. On wi, Sabit wi mo. Hiya laka ya Rasulallah. Naam. Cootiigu alaa hay salam nawam. Naam. Bi abi wa ummi. Naam. Nelaaɗo seɗi, totti mo cootiigu ngu, rimɗini suudu debbo, naam, resi suudu debbo. Naam. Tingii mi 400 e mbuuɗu kaalis daneejo. Naam. Eywa, to. Naam. Haala ka ne heewi. Wiyaama ko baam makko noon, naam, kañum, geɗe goɗɗe mbaɗa. Naam. Min hunne ene rewɓe Annabi. Naam. Bintu Abi Sufyan. Naam. Oɗo wiyetee ko Umma Ramla. Naam. Bintu Abi Sufyan. Naam. Man kharaja, on jaltuɗo, lil habsi, wonande Éthiopie. Naam. Tahta les Ubaydillahi. Naam. Bo Zil Wagami. Naam. Ko mbon gorko gooto, kañum resnoo mo. Naam. A nanii de, on wiyetee ko Ubaydillah bint Jahsh. Naam. A nanii de, Ubaydillah bun Jahsh. Naam. On resnoo mo. Naam. Nawi, feri, naam, e fergo, nde ɓe njehi Éthiopie. Naam. Wa qad tanassara, naam, o wonti catholique, murtaddan, omo jartidini. Naam. Kanko ɗum o wonno adana. Naam. Nden o yehi haa toon, naam, o jartidini, o wonti o rutte e diine mbo wonno. Naam. Wa mata bihi, naam, o maayi heen. O rewi yadda sangar, naam, haa o maayi heen. Naam. Fa aati, El Hadji Malick wi, fa aati, ya rokku, naam, abdaka, maccuɗo ma, naam, rabbi, e joomam, khayra mukhtatami. Naam. Timmoode moƴƴere. Naam. Oɗo jaɓnooɗo Allah tan, so wattindii ɗo e, naam, aɗa anndi ɗum koy ko musiba. Naam. A nanii de? Naam. A nanii de? Naam. A nanii de? Ndeysaan, joom suudu makko o, naam, ko ɗaaniiɗo e koyɗol, Allah holli ɗum. Naam. Nanii de? O wi, ra'aytu fi nawmi Ubaydallah bun Jahsh. Naam. Gorkam. Njiimi omo woni e mbaadi. Naam. Mbaadi ɓurndu bonde e mbaadiiji. Naam. Nanii de? Kulmi, nde mi fini. Naam. Mbiimi o taghayyarta. Naam. Taghayyarat. Wallahi haalu. Alhaali ma wakliima. Nanii de? Naam. Walla taghayyarat. Wallahi haalu. Naam. Nanii de? Nden subaka o yiɗi mi koyɗol ngol o wii noon. Naam. Nden subaka weeti. Suka debbo gorko o wii mo, ya Umma Habiba. Naam. Inni nazartu fi diini. Falam ara diinan khayran min an-nasraniya. Naam. Min mi naati e diine Muhammad tan. Kono mi tawi ndeke diine nasraniya, kañum ɓuri huunde fof. Naam. A nanii de? Naam. On wii mo, wallahi ma huwa khayrun lak. Naam. Nanii de? Naam. O yorti ɗo tan o yorti e diine makko. A nanii de? Naam. Wa suka debbo o wona moccu Demba. Naam. Haalni mo kadi koyɗol ngol yingol, kono o waƴaaka. Naam. On kadi o naati e diine makko, o woni yarde sangara hatta mata o maayi. Naam. A nanii de? Naam. Suka debbo kadi ɗaani. Naam. O ɗaani. Woni garɗo e makko e ɗoyngol. Naam. Wii mo ummil mu'minina. Yumman juulɓe. Naam. Yumman juulɓe. Nden o fini. Naam. O yanana wonde Rasulullahi garnoowo. Naam. Sabu ummil mu'minina ko rewɓe Annabi tan mbiyeteno. Naam. A nanii de? Eeyi. Naam. Ɗum fof kadi ko huunde wonde fayida. Jooni noon. Naam. Maana ni jooni. Naam. Wa mursilun. Naam. Nelɗa. Amran. Naam. Nelaaɗo neli gorko, ene wiyee Amra bun Umayyata Dumari. Naam. Holko neli on? Khatiban, omo ƴama. Naam. Li Asamatin. Naam. Najasiyu. Nelaaɗo neli Amra, naam, yo ummo Makka, yo ar gayete, naam, ƴamana mba suka debbo mbo joom galle mum jartidino. Naam. Nelaaɗo ne heewi sowde yimɓe e won façon en ɗon. Naam. On anndi ɓernde mum huɓɓat e nguurndam ɗum no wayni. Naam. O neli on. Naam. Wa fil waliyu, naam, waliyu kumɗo dewgal ngal noon, ikhtilafun luural nen heen. Naam. Jaa ari minal umami, naam, e annduɓe ɓe. Naam. Wiyaama ko fa Khalidun, naam, Khalid, fi asahil qawli, konngol ɓurngol sellude. Naam. Qiila wiyaama wo Usman ibnu Affan. Naam. Khalid noon ko ibnu Said ibn al Asi. Naam. Wonaa ko Usman ibnu Affan. Naam. Alaa. Nani de? Naam. Nani de? Khalid ibnu Said ibn al Asi. Naam. Wonaa Khalid ibn Walid mo ngannduɗen o. Naam. Wiyaama ko Usman ibnu Affan. Naam. Zun Nurayni. Naam. O, joom annoraaji ɗiɗi. Naam. War rahami e yurmeende. Naam. Wal mahru teŋe ɗe. Naam. Ta uddananir. Naam. Kanko gooto teŋa ko teŋa ko. Naam. 400 menkelde kaŋŋe. Naam. A nani de? Tusaaqu laha. Naam. No, maana ni jooni, kanko Najasiyu, naam, o noddi maana neɗɗo makko, ɓurɗo ɓallaade mo, naam, en wiya Abraha suka debbo, naam, o wi ɗum yaata makko, wiyaama nelaaɗo, neliɗo nelaaɗo, en ƴama mo. Naam. A nani de? Sabu no wiye weltaade, naam, cakkaaji ɗo jooɗino e junngo, maana ni koyɗe makko, naam, fof o rokki ɗum suka debbo. A nani de? Naam. Tusaaqu laha, naam, minan Najasiyya. Naam. E hibbi giɗo, Shafi'i tefnoowo, naam, nasami tagore nde. Naam. Fi aami sab'in, hitaande jeeɗiɗiɓiri. Naam. Wa kana al mawtu halla biha, maayde are makko, naam, bi Taybatin, naam, to Madina, aama maddin, hitaande 44, naam, qiila wiyaama aama bami, naam, wiyaama ko 42. Naam. E fergo. Naam. A nani de? Naam. Ko ni. Naam. O resiri oɗo suku debbo. Naam. A nani de? Kanko sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Jooni noon, suku debbo o caggal ɗum, naam, kanko Abraha suku debbo o ko, andi Abraha mo ngannduɗen oyo. On ko gorko. Oɗo kañum wona gorko, ko debbo. Naam. A nani de? Jooni noon, naam, kanko Abraha o arte on, naam, ko joginoo ko pap, on ko rokkunooma ko. Naam. O wi mawɗo o wi, woto mi jaɓɓe ma hay huunde. Naam. Eyi, ɗum totti. Naam. E te ko ɗo yamri, rewɓe palais o fof ɗo diidorno, gooto fof yo addu ballal mum. Naam. Nani? Ɓe ngadda cuuraay, naam, ɓe ngadda kaŋŋe, naam, ɓe ngadda, o juuga tan kaake haa keewi. Naam. Hay ɗum fa ɓernde deeƴat. Naam. Ɓernde deeƴat. En njawten. Naam. A nani de? Binta. Naam. Binta ibnu Akhtab. Naam. Ɗon de, on ko Safiya. Naam. Haadina. Peewnuɗo men o. Naam. Tazawwaja. O resi on. Naam. Sadaqu haa teŋe ɗe. Naam. Itqu haa won dimɗingol makko. Naam. Ya fawza, ya daɗal. Muslimi jebbiliiɗo. Naam. Jebbilani Islam. Oɗo suku debbo. O wi Ummul Muminina. Naam. Safiya bint Hayy bun Akhtab. Naam. Bun Sa'd bun Thalabata. Naam. Bun Ubayd min Bani Israila. Naam. Ko heen o jeyaa. Naam. Kanko oɗo, ko Bani Israila o jeyaa. Naam. Min sibɗo Lawi bun Yaqub. Naam. E heen o jeyaa. Aha. Lawi bun Yaqub. Naam. Aha. Lawi oɗo, ko kañum sabu suftori. Naam. Yusuf wedda nde woyndu. Naam. Mawɓe fof yiɗi fiide mo. Naam. Ɗo joom doole tan caltonooɗo o. Nani de? Naam. On won Lawi. Naam. Koye ɓesngu mum o jeyaa. Naam. A nani de? Summa min sibɗe Haruna. Naam. O yalti kay sibɗe Haruna. Naam. Akhi Musa. Naam. Yumma ko wiyetee ko Darra. Kanko oɗo suku debbo. Naam. Kadi istafaha suɓi mo mbo. Naam. Rasulullahi nelaaɗo Allah. Naam. Sayyiduna kalifa meɗen. Min sabi Khaybara. Naam. O jeyaa koye ndaagu Khaybar. Fi sab'in. Naam. Hitaande jeeɗiɗiɓiri. Naam. Walam yadimi. Tooñaani. Naam. A nani de? Naam. Wa hiya, kanko oɗo, naam, Safiya, idan ngaan sa, naam, malaha, naam, malaha, naam, alnaba, naam, zayun, ma o ko nafiya. Naam. Ma o ko nafiya. Naam. Hay duuɓi 10, laysa laha 17 sana. Naam. Waqti zawajiha bi. Naam. 17 ans o dañani. Naam. Ana ngel cukalel? Naam. A nani de? O dañani 17 ans. Naam. Ma laha zayun. Naam. Ma o ko nafiya. A nani de? Naam. Wa asra ahadis rawat. Naam. Wa asra rawat. Asra ahadis. Naam. O haali hadisaji 10. Naam. Rabbana, e joomam, sallim, ya hisnu, naam, alal hakami, e ñaawoowo hakkunde yimɓe. Naam. Oɗo won Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Min qabli ko edi, tahta salamin. Naam. Gorko ne wiya Salam. Oɗo bun Miskam. Naam. Oɗo resnombo. Naam. Summa refti, naam, Ibnu Abi Huqayqa. Naam. On ne resi, lakinna ko woni tan noon. Lam taati o addani bi zurami ɓesngu. Naam. O jibinani bi zurami. Naam. Bi zurami. Naam. Iyal walad. Naam. A nani o dañani ɗum. Matat. Naam. O maayi. Laha ene woodi mbo. Naam. Difa laamin. Sowre laam. Ɗum 60. Naam. Fil baqi. Naam. Bamuli Madina. Naam. Rasat. Ɗo no ñiiɓi. Naam. Ɗo no ubba. Wa zaka ɗum. Fi Ramadana koye lewru korko. Naam. Kana laatima. Ama hitaande. Yami. Naam. 50. Naam. Ya o 10. Naam. Mimo on. 40. Naam. Maymunatun, naam, oɗo debbo, nakaha resi ɗum, naam, Almuhtaaru cuɓaaɗo, naam, fi Sarifin, nokku ne wiyee Sarif, naam, kanal binaw, ɗon eɓe naatdi, naam, kadaka al mawtu, hay maayde mo kadi, naam, ɗon o maayi, naam, fi iyami, kada honndani, naam, nani de, al mawtu fi iyami, naam, a nani de, a nani de, naam, iyami, alif ko 1 yaaka 10, naam, min 40, won 51, naam, a nani de, naam, a nani de, e nokku mo ngannduɗaa makanun, naam, bayna Tan'imi, naam, wa Batna Mur, wa ila Tan'ima aqrab, naam, ala 10 amyalin min Makka, naam, a nani de, a nani de, naam, salla alayha, naam, juule makko Ibnu Abbas, Ibnu Abbas, naam, a nani de, naam, eyi, naam, naam, eyi, woto, a nani de, naam, eyi, ka nani de, ɗon nanndiri e maɓɓe, naam, nden yehi haa arti, o ya, o umratul qada o yaano, o arti haa ɗon, naam, dewgal ngal huma, naam, kanal binaw ɗon woni naatdiiɓo, salla juuli alayha e makko, naam, Ibnu Abbasin oɗo, naam, wa qad du'iyat, on sugu on noddirteno, naam, min qablu ko edi, naam, Barrata o wiyte, naam, ma asat o wuurani, naam, siwa yalami, naam, so wona yalam. Yaaka 10, naam, laam 30, naam, won 40, e mim, naam, 40, naam, won 80. Naam. Juwayriya. Naam. Min qablu ko adi, tahta Ibnu Amrin, naam, les Ibnu Amr, ko junngo mum o wonno, naam, summa faraqaha, on seerimba. Naam. Wa ba'da zalika, ɓaawo ɗum, nden on seerimba, naam, yahwi ha fandinimba, Abu Ruhumi oɗo gorko. Naam. Wa qad rawat o habri, naam, adda limore lawmin, laama o ko 30, naam, wowo ko jeegom, mim ko 40, naam, won 76. Rabbi joomam salli ya yurmu, naam, ala mo ngannduɗaa, man nuruhu annoore mum, naam, fatihu koko udditta, al aghlaqi ko soki, min adami e waseede. Inna alladhi, ay nden huunde, qalahu ene wi ɗum, al jumhuru tekkende seerenɓe, unkiha, o resndaama koye umratul qada. O Nelaaɗo ene fayi Makka, ene waɗa umratul qada. Ene lada sab'in, ɗo jeeɗiɗi, nani de minal umami, e duuɓi. O nani de, lada sab'in minal umami. Min baadi ɓaawo Khaybara, Khaybar, fi zi qi'datin, e saftoraandu, wa halalan, Nelaaɗo en dakti, taw seere umra, hile wiyaama unkiya, o resndaama on, o wi kun ya laata, sa'ila ka namnotooɗo, alfahimi paamɗo. Ya Allahu, yim an joomam, ya Rabbi ya jeyɗimi, Rabbi joomam, ya Allahu ya Allah, ya Rabbi ya jeyɗimi, Rabbi joomam, salli ya yurma ala nuril bariyati, annoore mana, mana windere nde, Qur'an kala kala, sirru sirrihim. Akhiru wattande, akhiru cakkatiiɗo, man naka hal mukhtaru, mbo resi ɗum Nelaaɗo cuɓaaɗo o, akhiru kañum woni wattande, woni batte man matata on maayɗo, min tayyibati e rewɓe welɓe, ɗo ɗuhri laaɓɓe, alghimami, laaɓɓe kaddungal, laaɓɓe ɓalli, laaɓɓe comci, laaɓɓe cuɗaari, cuɗaari. Anani de? Nelaaɗo resi kanko oɗo suku debbo, nokku ne wiya Sarif. Omo fayi Makka, omo waɗi umratul qada. O arti, o tawa woni toon balɗe tati, o naatde on kadi fi Saraf. Nani de? Fi Saraf. Nani de? Nani de? Won wiiɓe, hada min gharib, o wi min gharib al ittifaq. Wa min gharib al ittifaq annaha tuwuffiyat fi hadha al makan bizzat kadi. Ɗo kiɗo maayi. Anani de? Fi iyami. E iyami o wima o. Kadaka al mawtu fi iyami. Anani de? Wi nafsul makan, ɗon kiɗo maayi. Kanko suku debbo. Anani de? Maymunatun. Maymuna. Rewɓe ngasi hankadi. Affaire goo ɓen kaali. Maymunatun, Zaynabun, Hindun, Aishatun, Hafsun, Safiyatun, bintu Sakhri, jil karam jom teddungal. Wa Sawdatun, Barratun, hol Barra? O yani paandimi heen. Juwariyatun. Ɓeɗo ngon tis'a jeenaya. Bawaqin heddiiɓe. Bara'a caggal Al Mustafa cuɓaɗa. Al Alami. Mana Sayyidul Qawm. Nani? Nela sallallahu alaihi wasallam 11 jogino. Ɓen ɗiɗi maayi. Gila e nguurdam. Won Khadija e Zeynab bintu Khuzayma. Heddi jeenayi. Ɓen gonde makko hande o maayi. Ɓen joɗni mo. Ɓen joɗni mo. Ɓen woni limtiɗo ɓe. Ɓe ɓe ngon jeenayi ɓe. Nani de? Khadijun noon. E Aisun. E Ramlun. Khadijatun. Aisun. Ko Aisatun woni ɗo. Ramlun. Ta toksil o itti ɗum. Ko Ummu Habibu o faandi ɗum. Rakhamahuma li nazmi. Waɗi ɗum tarhim. Njuɓɓudi ndi tarhim darura. Ɗum darura ɗum addi mbaddi noon. Hindun. Sawdatun. Ɓee ɗo li Quraysin. Wonande Quraysh. Maadin keɓi oogirdi. Alkarami teddungal. Ɓee ɗo kañumen ko Quraysiyankooɓe. Kamɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam njiidi maana ni jooni. To banngal Quraysi maɓɓe. Wan subiya askitin. Ilal arabil al arba. Arabe ɓe laaɓtuɓe arabagal. Juwayriyatan e Maymunatan. E Zeynabayni. Zeynab binti Jahs. E Zeynab. Nani de? Bintu Khuzayma. At-tahiri laaɓɓe. Asiyami jikkuuji. Ɓee ɗo ne njiyaa koye Arabeeɓe laaɓtuɓe. Ɓee ɗo sukaaɓe mbo limti jooni. Juwayriya e Maymuna. E Zeynabayni ɓee ɗo. Kamɓe naya. Keɓe Arabeeɓe laaɓtuɓe. Kono noon min gayri Qurayshi. Ɓe njiyaaki Qurayshiyankooɓe. Eey. Eey. A nani de? E min gayri Qurayshi. E min hulafaihim. Min hulafaihim. Addi ko relation ne hakkunde maɓɓe. Ɗum aadiiji gonɗi hakkunde maɓɓe. Nani de? Ɗum tan woni ɗon. Safiyatun noon. Oɗo suku debbo. Kasmiha. Way kono innde makko ni. Ay Safiya. Oɗo jeyaa koye asbaɗo Haruna. Bun Imran. Wasafaha bi safai. Kasmiha. A nani de? Bintu ibni Akhtaba. Oɗo jeyaa ko min asbaɗi Haruna. O jeyaa koye maana ni jooni. Mawnum Musa, mo ngannduɗaa. Taslimi. Kisnugol am. Kisnugol am. Tasmili. Taslimi. Calmingol am. Alal Hashimi. Yo wone kaaray siro o. Won Rasulillahi. Mbeɗa wi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum. Ayyuhan nabi. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Taslimi. Calmingol am. Naam. Won kisnugol am. Alal hasimi. Naam. Wa maaru, teŋe. Naam. A nani de? Gayru safiya. Naam. Taw wona safiya. Ramlatin. Naam. Taw wona ramla. Adadan limoore. Naam. Mina darahimi kaalise. Naam. Sirrun. 500. Naam. Gayre muktatami. Naam. Wona suuɗi. Naam. Wona suuɗaaki. Won fof ko 500. Naam. Kanko ko o gooto, maanaa ni jooni, dañi chance, naam, teŋreede, maanaa ni jooni, 400 menkelde kaŋŋe. Naam. Ɓeɗo ko ɓeega, 500. Naam. Rewɓe heddiiɓe ɓe. Naam. A nani de? Naam. Gayre muktatami. Ko ni o. Naam. O wi maanaa ni wal maana, naam, anna mahra jamii nisaihi, naam, sallallahu alayhi wa sallam, naam, kana 500 dirham illa safiya. Naam. Fa innahu ja'ala itqaha sadaquha. Naam. Oɗo maana safiya, kañum ko rimɗina. Naam. O teŋe makko won rimɗineede am. Naam. Wa illa ramla ummu habiba. Naam. Oɗo ne fa inna najasi asdaqaha 400 dinar. Naam. Dhahaban anhu sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Kanko yoɓi. Nelaaɗo nel tan wi yo ñaago dewgal ngal. Naam. O waɗi teŋe ɗe, o waɗi ko watteno ko. Naam. Khadijatun, naam, khayru hadi. Rewɓe fof, ɓuri moƴƴude e rewɓe fof, naam, wi men Khadija. Naam. A nani de? Naam. Sa suftorima, naam, wa Fatimun, Ummu Kalsumin, naam, fa khayru banati. Naam. Ɓiɓɓe Annabi fof, naam, a nani de? Naam. Ɓuri moƴƴude heen, naam, ko Fatima Binta, naam, e Ummu Kalsum. Naam. Kono noon batulun laha Zaydun min as-sadami. Naam. Yo wayna Ummu Kalsum kañum fof e horsineede. Naam. Fatima ɗo e horsineede. Naam. Fatima kadi ɓuri Ummu Kalsum. Naam. A nani de? Sabu omo jogii zaidi min as-sadami. Naam. E gille korso. A nani de? Naam. Ɓeeɗo ne yen paam. Naam. Rewɓe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Kañum fof Khadija ɓuri moƴƴude. Naam. A nani de? Naam. Batten hakkillaaji. Naam. A nani de? Naam. Alni e mbaɗi ɗum luural. Naam. Seeɗa, e seeɗa kala rewɓe Annabi. Naam. En mbi Khadija e Aisha hol ɓurɗo? Ɓural maɓɓe ne waɗi luural. Naam. Ceerno gooto wi Ibn Imad. Naam. O wi Khadija ɓuri. Naam. Goɗɗo wi, kama sabata. O Khadija ɓuri. Naam. O wi sabu tabiti, sallallahu alayhi wa sallam. Naam. O wi Aisha. Nde Aisha won ko Aisha wino mo. Naam. Eyi. Yo debbo nayi tan joginɗa ɗo goɗɗum tan kiram tan omo hiro seeɗa. Naam. A nani de? O wi qad razaqaka Allahu khayran minha. Naam. A nani? Debbo yehi, naam, sallallahu alaihi wasallam, Khadija yehi, naam, kono mo suftor Khadija toujours e jolle ɗe. Naam. Kala has ko hirsi dammuwol, o taƴata heen huunde, o totta sehilaaɓe Khadija. Naam. Toujours omo jangto Khadija. Naam. Eyi, wonde ɓe ndewti. Naam. Jooni noon suka debbo o wi mbano o ko nayeejo tan wonno ɗon wayi wayatini wasini. Naam. E Allah totti mo ɓurɗi saɓor. Naam. O wi alaa. Kada, Allah kay waɗani noon. Naam. La wallahi, mi wondiri Allah. Naam. Ma razaqani Allahu khayran minha. Naam. Allah suwa todde mi taw ɓurɗo moƴƴude. Naam. Ay. Amanat bi. Naam. Hina kafarani nas. Naam. Nde yimɓe njeddimi nde, naam, o jaɓimi kanko. Wa saddaqat bi, naam, hina kadabani nas. Naam. Nde yimɓe ɓe pennimi nde, naam, kanko gooto jaɓimi. Naam. Wa atatni malaha. Naam. Hina haramani nas. Naam. O rokkimi jawdi makko. Te yimɓe ko haɗɓe mi jawdi mumen. Naam. Aha. Haala ka gasani. Naam. O addani ɗum. Kono noon, o rokkimi ɓesngu kadi hay goto rokkani ɓesngu. Naam. Naam. Ayi ɗo kadi. Aha. Naam. Wa fi kulli wahidatin minhuma. Naam. Waradat ahadith tadullu ala fadliha ala baqiyatil azwaji. Naam. Goto fof kadi seernaaɓe ɓe. Goto fof ne jogii ko yewte maɓɓe kam fof. Kam fof kadi moƴƴi tan. Naam. Ɗum ko selli. Naam. Eyi. Kono noon ma yummen Khadija. Naam. Kañum wayi kono ma en jogino particularité. Naam. Eyi, kam en mbaɗan place tan. Accen rewɓe hedduɓe ɓe. Naam. Newraaɓe ɓe. Accen ɓe ɗon kam. Amma sararihi, naam, so tawi noon ko rewɓe taaren ɓe. Naam. Dalum keɓe nayi tan. Naam. Mariya. Naam. Mariya mo ngannduɗaa. Naam. Firawna nelduno ɗum. Mariyatul Qibtiyya. Naam. Bintu Samghun. Naam. A nani de, ummino ko Misra. Naam. Muqawqis. Naam. Ataha lahu. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam Muqawqis. Naam. Kañum nelduno mo. Oɗo won sahib Misra wal Iskandariya. Naam. Kañum nelduno mo. Naam. Naam. Zalikha. Naam. Oɗo ne koye horɓe jeeyano. Naam. Bintu Samghunin. Naam. On ne ko heen jeeya. Naam. Minen Sami koye ma liggotooɓe jeeya. Naam. Minen Sami. Minen Nasi. Naam. Ko yimɓe o jeeya. Naam. Min Bintu Jasin. Naam. Oɗo Bintu Jas. Bi haadi wonande peewndowal halqi tagoore nde. Naam. Jariyatan. Naam. No o wi Bintu Jas. Oɗo woni Zeynab Bintu Jas mo kaalɗen ñaan. Naam. Kabaaru muɗum. On rokkiima. Naam. Pud a Nafisata. Debbo on wiye Nafisa. Naam. Nafisa noon firti ko jooɗɗo. Naam. Misli yura al ismi indi fil karami teddungal. Naam. Ko wayno suka debbo o, o bonani no wayi. Naam. Haalo haala, naam, holko addi rokkeede mo kanko Nelaaɗo Nafisa? Naam. Wiyaama Nelaaɗo ko ɗannotonooɗo. Naam. Eyi. Aïssa woni jangtaade. Naam. O wii, Safiya, naam, nani dey, naam, ene jogii ngelooba. Naam. Kono ngelooba way kono softaani no feewi. Naam. Zeynab noon, won ko jogii kañum noon. Naam. Ene jogii, wonaa ngoota tan jogii. Naam. Nani de? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wii, naam, Safiya de, ngelooba mum ba wonaa softugo no feewi. Naam. O wii, ƴeew aan Zeynab, tottaama ngelooba o waɗa heen kaake makko. Naam. O wi, "Ana uɗi tilkal yahudiya." Oɗo yahudiya kam rokka ɗum kaakam. A nani de? Naam. E fataraka Rasulullah. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Haala ka no muusi. Naam. E fotaani wiide yahudiya. Naam. Way kono ko gaybinɗe on. Naam. Nelaaɗo sali yaade suudu makko. Naam. Taaski. Haaraan. Lebbi ɗiɗi. Naam. Ɓe mbi ko lebbi tati. Naam. Nelaaɗo yettaaki suudu makko salmintaako. Naam. Nelaaɗo tikki. Nani de? Naam. Zeynab wi, haa piptiimi. Naam. Mataw o acci kam hankadi. Naam. Lesam ngo, mataw ga huccinno, bagaltimi yeeso ngo, hankadi mi change suudam. Naam. Mbeɗa hankadi gasi, mataw ko ɗo cuɗimi tan. A nani de? Naam. Mbeɗa jooɗi ñalawma gooto. Naam. Hedde naange e hoore, tan haa njiimi mo mbaɗa. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. A nani de? A nani de? Naam. Wiyaama. A nani de? Naam. Maana nde o fi riwaya. Naam. Summa radiya anha sallallahu alaihi wasallam. Naam. Wa dakhala alayha fi shahri Rabiul Awwal. Naam. Wiyaama ko ndu ɗo lewru gammu ndu e hoore mum. Naam. Alladhi qubida fihi. Naam. Te ko ndu lewru kadi o maayi kanko Rasulullahi. Naam. Debbo o wi, "Ma adri ma ajziyaka bihi." Naam. Min kay mi anndaa ko mbaɗanta ma. Naam. Nani de? O rokki mo korɗo o. Naam. Ɗum Nafisa. Naam. Nani de? Naam. Nani de? Naam. To. Ɗum ɗo addi doggal Nafisa o. Naam. No wiiru maami. A nani? Eyi.